jam hiire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare hande ko ñalawma talata hawri ko jeenayi lewru avril ɗum noon hawri ko capanɗe tati lewru korka ñalawma cakkitto e lewru korka habruji mon e ɗemgal Pulaar toon to États-Unis ƴeewen kadi toon to sud représentant ji hono kanko Mardi ko hol anni e makko oɗo saha joni e ummanade ittude hono gardiɗo sud représentant ji Macky Johnson habruji meɗen États-Unis Israël ene wayno ko président Joe Biden e laamu muɗum ene faddi ƴeewde so tawi ko kanko Benjamin Netanyahu mo ɗofto haaluji ɗiɓe kaldi ɗi surtout kadi won haaluji Benjamin Netanyahu haalata pour wiide ne yanoya toon to Rafa wiide waɗi plan muɗum ene wayno ko kamɓe américain ɓe gonginan ɗum habruji men international hono kamɓe Turquie e Israël uure mawde nan ɗo no sa ɗum noon ko caggal nde kadi kamɓe Israël ɓe cali wonde kamɓe Turquie naɓe berlo toon gueɗe ɗe balle ko fate wallude toon to Gaza ene wayno ko Turquie naɓe kañumen koppi kala produit ji ɗi jeeyanno walla neltono toon to Israël ɗi sodanno ummade mumen ɗum noon Israël kañum hoore mum ko waɗi la même chose habruji men international mana en toon to Sénégal hono kanko premier ministre Ousmane Sonko gouvernement makko ene wayno jooɗima hannde toon to conseil muɗum gadano ƴeewen kadi hono kanko président Diomaye holko haalden ɓe ɗiɗo ministre uji surtout yenno holko poti wadde ko woni yeeso men habruji men ha hannde toon Sénégal toon to Mbour kadi won suka goto mo oto yaɓɓi hoore muɗum noon o ɗanino ko less oto to Sénégal ɓen ƴeewa hol code de la route a ƴeewtade less otoji hadde jomumen kontinde huɓɓude oto men surtout henne ɗum ɗo kadi ko hunde wande hakkillaji e kewɗi joni oto yaɓɓa neɗɗo taw neɗɗo o ɗanino ko less oto cakkitoɗen habruji meɗen koko fate lewru korka ene wayno ko janggo subaka woni julde wonande wonɓe Westchester walla kam wonɓe États-Unis d'une façon générale ma en ƴeewa kadi hol conseil aji dokkaɗi ummade toon to juma to e ko fate ene julde nde ko fate kadi asakeji dokketeneɗe ɗeɗo oɗo dumano foof ko ɗum woni titre uji ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gara dottuji muɗum joni joni siftin ɗon tan hannde ko talata jeenayi lewru avril hawri ko capanɗe tati lewru korka ma en gar dottuji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare jaam hiire moon mbiɗen ni hande ko jeenayi lewru avril hitanɗe ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi puɗɗoɗen ko toon to États-Unis tungnade habruji gumiriɗi toon to Washington on kanko Marjorie Taylor ɗum noon ko représentante jeeyaɗo toon to Georgia en woni o windi lettre fade yimɓe sehlaɓe makko taw ko yimɓe représentant ji républicain ji pour hollude hol yidde makko kanko oɗo saha joni so tawi kanko Mike Johnson ɗum noon gardiɗo sud représentant siftinɗon toon ko kamɓe jogui kamɓe républicain kamɓe jogui keewal toon to sud représentant ji donc so tawi kanko Mike Johnson mo continue hande e liggade e plan ji surtout e facture mo ganduɗa taw ne waɗi hen gueɗe ɗe ganduɗa balloje Ukraine ene wayno ko kanko Marjorie Taylor wi wonde ko oɗo saha joni hono kanko Mike Johnson wayno ko o waɗani gueɗe ɗe o winomo wallu so tawi o woni kaalowo ɗum noon e wayno ko haali hen gueɗe kewɗe o wi wonde ko takki Mike Johnson o wi wonde ko Mike Johnson waɗani gueɗe ɗe ganduɗa en kañum hoorumum haalino wi wonde so woni gardiɗo sud représentant ji ma waɗa ɗum ɗum noon ko gueɗe ko fate en luwaji walla kuule kamɓe parti mabɓe kamɓe parti républicain o haali hen kadi o wi wonde ko Mike Johnson kañum hoore mum welsindima ha ene wayno ko keewal ngal ɓe ɓurno jogade toon to sud représentant ji kamɓe républicain ji nen continue usto ɗum noon ko sibabude woni sénéde won représentant ji hewɓe découragé ade mumen kañum hoore mum ene wayno démissionné o haali hen kadi o wi wonde ko surtout enne kono kanko Mike Johnson ene wayno ko ɓuuri wallude o wi donc ene wayno ko kanko Mike Johnson o toppitaki heɗade yimɓe wallunoɓe mo hawnama pour yo won gardiɗo sud représentant ji kono ene wayno ko kanko Mike Johnson nde CNN namdimo haalluji ɗi ganduɗa Marjorie Taylor haalaɗi o wi wonde komo respecte Marjorie Taylor ene wayno koɓe jogdi goto mabɓe fof ne jogui no yiiri gueɗe ɗe ganduɗa kalseɗe ko fati politique o wi kono noon ene wayno ko ala luural gongal hakkude mabɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mike Johnson
ko représentant jeyaɗo toon to Louisiana ene wayno ko ɓurno walludemo nomede pour yo won yo won gardiɗo sud représentant ene wayno ko konngol gumigol toon to Donald Trump siwtinon tan ko kanko ko supporter Donald Trump e kadi ko neɗɗo mo gonɗinani ha hannde wonde ko Donald Trump kañum hoore mum perdi élection ngaji hitande ujunnaji ɗi nogas hande toon to États-Unis ne wayno ko ñalawma hanki ko ɓuuri hewde état ji ɗum noon tugui tan Maine hay tugui tan Texas hay tinma Maine million ngaji kewɗi yimɓe jalti pour ƴewde no nangue ngue nanguirani ɗum noon nangue ngue nanggugol muɗum woni ha hetti mintaji nayyi kono ene wayno ko wonto nokkuji ɗi ganduɗa nangue majji complètement wonti niɓɓere mawde ko teskita hen tan e tugnade kadi hande yimɓe seedeji ɗe pottuɓe journaliste mbi wonde ko surtout ko ɓuri teskitade hen ko kuulon ladde ko wayno colli en ko wayno animaux ji goɗɗi kañumen koye men ñaññi sibabunde niɓɓere nde no ardini cikki mataw wonti jamma walla waɗani ɗumen kulol ko wawi wonde fof ene wayno ko yimɓe hewɓe beltima hen walla yimɓe hewɓe kadi gaari ɗannima nokkuji ɗi ganduɗa henna toon ɓuuri webde yiide ɗum ɗo fof wiide wonde ko sibabude yiide ɗum ɗo e pour mabɓe hunde nde ɓe mbaɗi fayida no fewi par ce que hunde nde hewani wadde ko wawi wonde fof ene wayno ko NASA tugnade kadi e haalluji gomiri toon to NASA ene wayno lewru ndu nangue ka kadi ma nanggo e hitande ujunnaji ɗiɗi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ɗum noon ko nden kadi jogor nanguede ha kene ɓuuro ɗo judde ni habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Israël e tugnade kadi e habaruji gomiri toon to Maison Blanche ono kanko président Joe Biden ene wayno ha hande ɓe goni koɓe wattuɓe haqqillaji mabɓe toon to Israël e surtout yana ƴewde hol halluji ɗi ganduɗa kanko président Biden o halduno e Benjamin Netanyahu e surtout yana condition ngaji ɗi ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe jiiɗi ko yaaci hono kamɓe Israël ɓe toppito ɗum ɗin ɗon condition ngaji ene jeeya noon surtout hande halluji gomiri toon ko kala ko fate yande toon to Rafa yo kaɗon haaliji sibabude no ɓe mbirini Rafa ko nokku baɗɗo ken wona million e feccere neɗɗo il faut ko ɓeɗon yimɓe guitte taw ko civil en nde wuuro ngo wawi yenede kono e nder halluji jaltuɗi hande on kanko premier ministre Benjamin Netanyahu o wi wonde ko ene wayno ko armée mabɓe joguima plan ji walla joguima peeje oɗo saa joni no ɓe peeje kadi ƴefti ñalawma holde ɓe janoyto toon to Rafa ɗum noon ene kaɗon haala kadi nde kamɓe américain walla kamɓe président Joe Biden laamu makko nde ɓe nani kaɗon haala ɓe mbi ɗum wawa wonde gonga par ce que ko sakkiti ko toon hono ministre de défense mo États-Unis biyeteɗo Austin haaldi e tolno muɗum mo Israël kono e wayno tolno muɗum mo Israël wi wonde ko hande ɓe goni koye rendinde peeje holno ɓe janniroyi toon to Rafa ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde jogorde waɗande kanko président Joe Biden calculaji hiisa mawɗo sibo ene wawi hiisa o ko huwide wonde est ce que so tawi Benjamin Netanyahu ɗoftaki haalluji ɓe kaldi ɗi en est ce que kanko président Joe Biden omo jogori wiide ɗum noon kala balle ɓe ballanno Israël eɓe dartina walla kadi est ce que omo jogori continde wiide wonde ko haysindo Benjamin Netanyahu ɗoftaki ɗum ɗon kanko ne sibama ɗum ko Hamas ko kañum yani e Israël lawol gadanol kadi mbiyata Hamas ko terroriste omo continue ko wawde wallude Israël ko fati en balle ɗe foti hebde makko ko wawi wonde fof pression mawɗo nan toon to Israël e surtout yane guure mawɗi gonɗi toon to Israël surtout ko wayno Tel Aviv ko wayno Jérusalem seppoji nane continue toon waɗa ene wayno ko ɓuuri hewde seppoɓe oɗo saa joni dogante ko ñagoto ko wiide yimɓe men yo gartir woni hen kadi ko ɓuuri hewde en ñagoto oɗo saa joni wiide wonde ko kala ko woni laamu makko kanko premier ministre Benjamin Netanyahu ene foti jandinede ɗum noon woteji yo wonde Israël yo wadda woteji ko yacci pour beele kanko laamu makko Benjamin Netanyahu ne yandine wawi wonde fof ene wayno ko pression mawɗo gonandemo kanko Benjamin Netanyahu ko jiida e ɗum ɗo no hono Turquie e tugnade kadi haalluji gomiri toon ene wayno uure mawde kadi nana hakkude kamɓe Israël e Turquie oɗo saa joni ɗum noon ko caggal nde Turquie kañum hoore mum wi won produit ji kewɗi ɗi ganduɗa hen won produit ji kewɗi ɗi ganduɗa Israël ene sodanno e mabɓe walla eɓe nelɗanno ɗum to Israël e wona oɗo saa joni ɓe dartini kene lime kene wona capanɗe
tungnade hande no kali ken woni capanɗe joyi e nayyi produit ɗi ganduɗa en taw ko kamɓe turki neldano ɗum d'Israël en wani kamɓe turki ɓe dartini ɗum ɗo fof noon ariɗi ko caggal nde kamɓe Israël naɓe cali wonde turki naɓe balle mumen taw balle ɗe ndewata ko avion ngaji pour camin ɗum toon to Gaza ɗum noon ko ɗum waɗi ko kanko Recep Erdogan gardiɗo leydi turki o wi wonde ko ɗum noon oɗo saha joni ɓe dartini kamɓe ne kala koɓe ballanno Israël ko fati e gueɗe ɗe ganduɗa en Israël ne sodano produit ji ɗum noon ɓe dartini ɗum noon ko siftinde on tan ko kanko tan woni kanko Recep Tayyip Erdogan ko kanko tan woni gardiɗo leydi julɓe ɓurɗo wawde haalde dénoncude Israël et surtout attaque mo woni e surtout haade nde woni toon hakkude muɗum e Hamas nde ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni kadi ndeɗo uuri kadi ɓeydima bonde hakkude mabɓe donc oɗo décision Ankara mo ƴefti pour walla hadde Israël heɓde ɗiɗo produit ummotoon Turquie donc ko caggal muɗum ene wayno ko kanko gardiɗo diplomatie Israël naɓe gonɓe toon to Israël biyeteɗo Katz kanko hoore makko o rokki yamirore wonde service aji gonɗe less gonɗi e jimani makko yo mbatta kañumen koye mum liste mo ganduɗa marchandise gueɗe ɗe ganduɗa en eɓe mbawi wiide wonde kamɓene eɓe kaɗa neldude ɗum toon to Turquie ɗum noon ko communiqué gomiɗo toon to États-Unis donc waɗi wattake wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde ɓeydore mawnide uure wonde hakkude mabɓe kamɓe Israël e Turquie siftinde on tan ko dumunnaji ɓennuɗi hono kamɓe Israël ɓe takkino ni hono Turquie naɓe wonde ne balla yimɓe Hamas en surtout kadi ko fate kaɓirɗe donc ene yantude hen oɗo saha joni Israël salade ɗum wonde ko kamɓe Turquie ɓe nelda toon balle ko fate balle ko mbiyata humanitaire addaniɓe kamɓe Turquie ni kamɓe wiide wonde ko kala produit ji mabɓe ɗum jogui ɗiɓe Israël ɗiɓe neldano Israël ɗum noon ko fate commerce ken won 45 produit donc ɓe nawen ɓe dartini ɗum donc ko jiida e ɗum ɗo noon toon to Juma al Aqsa eɓe ɗamini ken won 100,000 neɗɗo pour arde toon ko fate ne julde korko nde kono noon ene wayno ko andaka taw holko Israël est ce que ne jogori jabde ɓeɗon naata toon donc jiiɗa ɗum ene wayno ko Israël kadi wallimo bomboji toon to central Gaza e waɗi ken woni 14 neɗɗo ɗum noon koye nokku mo ganduɗa mbiyata Nuseirat ɗum noon ɗum kadi ko hunde ko kabaruji jaltuɗe e ñalawma hen kane woni Israël kañum hoore wi wonde ko abboto wonde ko yimɓe Hamas en ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade ministére toppitiɗo ko fate cellal toon to Gaza wi wonde joni maaɓe Palestine naɓe kowar nde fuɗɗi ko yettima 34,000 neɗɗo toon to Sénégal hono biyeteɗo Ousseynou Seck ko suka taliɓe ko almudo taliɓe ene wayno ko ɗaninoɗo less auto camion toon to Mbour kono ene wayno ko chauffeur o tinani caggal nde huuɓi oto nde ene wayno ko yaɓɓimo fuusi hoore makko ɗum noon ko mayde nde kadi ari ko ɓennoɓe mbiri ni ko wona lawol gotol ɗum ɗon meeɗi wadde kañum hoore mumen woni ko almudo kamɓe fof ɓe goni koye daara goto gonɗo Guigna ɗum noon no mbirni ene wayno ko oɗo accident kadi wona lawol gotol meeɗi wadde ene wayno ko oɗo saha joni yimɓe ɓe ganduɗa hoɗɓe toon e ngal ɗo laygal mbi wonde ko ene foti wattede code de la route pour arde chauffeur arde huɓɓude oto mum yo ƴeewto less oto so ala ɗaniɓe toon par ce que ɗum ɗon ko yimɓe hewɓe maayi hen ko wawi wonde fof ene wayno suka oɗo saha joni ɓandu makko ene wayno ko kanko suka mo oto yaɓɓi o Ousseynou Seck ene wayno ko ubbama toon to Mbour toon to Sénégal ene wayno ko gouvernement kesso mo ganduɗa kanko Ousmane Sonko nomi ɗum ɓe jooɗima hannde e ɗum noon ndeɓe jooɗi nde kadi ene wayno ko kanko gardiɗo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Faye o wi ɗum ɗo ko conseil mawɗo o rokkiɓe waji wi wonde ko yoɓe tinno ɓe gona yimɓe ɓe ganduɗa simple ɓe gona kadi muñɓe kadi ɓe mbawa kadi jogade ko wiyete pinal heɗade e kadi wonde efficace wawɓe wadde gueɗe labtude yimɓe welɓe kadi e wonɓe kadi yimɓe wawɓe welɓe jokkodirde ɗum noon ko kanko Bassirou Diomaye Faye haali ɗum ene wayno kadi ene wayno donc kanko président Diomaye Faye o ñaguima hono premier ministre Ousmane Sonko yo wadde peeje fof mbaɗo wonde kala ko fate yimɓe ɓe ganduɗa liggottoɓe ɗiɗo ministre uji ko mbiyata cabinet ji mumen beele ɗum ɗo foof ene wawa joƴƴinede ko yacci taw ne waɗa juɓɓudi ndi kadi ko juɓɓudi wawdi wallude holno ɓe liggori
bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare. Bon donc ɗum ɗo ko korka wonno en wayno ko hande jamma woni ñalawma cakkito wonande korka. Ɗum noon janggo subaka alarba woni julde wonande wonɓe ɗo henne États-Unis. ɗum noon radio Jowol Sare équipe aji muɗum haaloɓe hen liggotoɓe ene ardiɓe en foof ene mbaɗon julmuri ko jiiɗa ɗum ɗon habaruji gomriɗi toon to juma Westchester ene wayno ɗeɗo balɗe ɓennuɗe foof ene wayno balɗe ɓennuɗe foof ene waɗino caɗele seeɗa toon ummade won kabaruji ɗi min namdete ko fate en askal holno rokkirte en toon to juma Westchester wiyanoma wonde ko won yimɓe wiyaɓe yo gar toon to juma to enen tuuse walla dokke ko fate asakal caggal nde radio Jowol Sare jokkodiri ardiɓe juma Westchester surtout en biyeteɗo Muna ko kañum woni trésorier ko fate kalisaji dokkiteɗi ɗi en donc caggal kadi nde min jokkodiri e yimɓe jeeyaɓe ardiɓe ko fate yimɓe jeeyaɓe bureau ji toon ko mbiyata board members ene wayno ko ni way ɓe mbi ko wonde ko erreur waɗino ene wayno ko luurodiral waɗino hakkude kamɓe liggotoɓe toon ɓe e surtout jeeyaɓe board members ko won yamirnoɓe wonde ko won balle yo dokke à partir de juma ɗo en kono ene wayno ko kanko Muna o no wirini wi ko kala kalisaji patuɗe ko fate kala kalisaji patuɗe en ko mbiyata asakal noon ko mudduji korka ene wayno ko kanko hoore makko o waɗi ɗum ko kanko neldi kalisaji ɗiɗon faade communauté ji no waɗirta noon ndeni no wiiri donc e tugnade konngol makko kanko Muna o wi wonde ko kalisaji ɗiɓe kawruno foof ɓe kiisino ene wayno ko neldi nokkuji ko wayno juma gonɗo toon to Roseland juma gonɗo toon to Harrison e jumaji goɗɗi ɗi ganduɗa en o listi ɗumen hen o ɗum noon ene wayno ko wona kamɓe Westchester kamɓe ene wayno ko kala puɗɗinoɗo wadde ɗum ga en toon to Westchester ene wayno ko yamirama yo dartine par ce que hankkadi foti rewde toon koto rewatto ko hitande foof soɓe mbaɗi e jiiɗi wonde ko ɗiɗon nokkuji kañumen ɓettata ƴeewa hol wonɓe miskineɓe tawne poti hebde ko fate asakal ɗum noon ene wayno ko kala nannoɗo ɗiɗon habaruji ene wayno hankkadi sohlani ken yahata juma to ene perda ɗum ɗon firti tan wonde ko kala ɗiɗon habaruji bawnoɗo hebde hen foof e heeɓi kono ene wayno hankkadi ɗum jogora wona hunde hankkadi kontinode wodde donc tugnade kadi e konngol makko kanko Cheikh Abdou Djeli ene wayno ko ɓe puɗɗinoma ɗum ɗon kono ene wayno ɓe dartini ɗum hankkadi kala kalisaji goɗɗi ɗi ɓe dañi goɗɗi rawata tan ko lawol nde ɓe nonno ni pour rokkude communauté ji goɗɗi ɗi to ndendarto tawne ɓeɗon ardiɓe ɗumen en mbawi déterminde hol poɗɗo hebde holno fotani hebde bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar siftin noon tan hande ko talata hawri ko 9 lewru avril hawri ko 13 lewru korka en mbaal jaam on jarama